On calminaama, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, on calminaama no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ngaa ɗoo saanga. En njettii Geno no feewi, ko kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuulii e kodda annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, njetten neene e baaba wonɓe sabaabu woodeede en e oo duniya, en njettii ɓe no feewi. En ñaagiima Geno moƴƴo o yo jaabo denndaangal duwuuji ɗi ɓe ndo'otoo. Eɗen ñaagoo Allah ɓe jinnaaɓe mumen nguuri ɓe, yo duuso ngo ɓooy, yo balɗe njuut, battane moƴƴe. Ɓe jinnaaɓe mumen nduttii, eɗen nduwanoo ɗumen yo Geno moƴƴe maɓɓe toon. Nde tawnoo ko yeru aadee, ko diidol leydi, koko momtotoo, ko noon pulaariyankooɓe men mbii. E waɗde noon, aduna alaa ko ari duumaade e mum. Ɗum noon, dañen ko mbaɗɗen ko adii nde enen nde eɗen njaha. E yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, no Pulaar heewi wiyde ni, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Ɗum noon, en ngarii huuɓnude aadi mo ngaadondirnoɗen e banndiraaɓe ɓe kala e sahaa arde ɗo e Pinal TV, waɗande ɓe yeewtere men wiyeteende Jime e Jimɗi Pulaar. Ina heewi waɗande on ɗum miñiraagel mon, banndiragel mon dewel Jallo Maymun Umar, debbo mo Heelaŋŋe. Ɗum noon, bisimilla mon e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar. Yimre nde ngaraten mum ko yimre men e wiyeteende Konngol Harameeji Jeeɗiɗi. Harameeji jeeɗiɗi ɗi Fulɓe. Buuɗal yurmeende ƴellitiima e innde Geno, yo jam ñallu haa to ciiñ siiñƴe maa kaaɗi. Ɓesngu ina e wuro, jawdi ina sarii e ladde. Ɓesngu ina e wuro, jawdi ina sarii e ladde. Yo yitere reen. Kala ko njeyɗaa, min coodtirii ɗum biigi baggi, gay dimaaɗi e ƴiiƴam sagataaɓe. Minen ɓiɓɓe Fulɓe, min ngoondaniima harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa. Go'o, min ngujjataa. Ɗiɗi, min penataa. Tati, min kulataa ko wonaa Geno. Nayi, min njamfotaako. Joyi, min taƴataa enɗam. Jeegom, min pirtataa aadi. Jeeɗiɗi, kala ko dañaa ina renndaa, min ɗawataa. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa e laawol pulaagu ngol min ndoni e baaba Kiikala, kam woni maama kala, e neene Naagara, kam woni inna kala. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa e barke kosam e nebam. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa, foroforoondu ina seedii, kam woni mawɗo sippooɓe. Kam woni mooftuɗo sirru ganndal, e sirru burgal kelli, e ɓirdugal eeri, e lahal baddi. Kam humpitii ko boloŋ e sumalle kosam kaalata. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa e yeeso kuumeen. Kam woni mawɗo aynaaɓe mo Geno dunndari resndi durunɗe e hariimaaji. Caalle e beeli e daabaaji wuro e ladde, kam wakki sirru sawru nelɓi e ɓoggol ɗaɗol. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa. Caalli e beeli e daabaaji wuro e ladde, kam wakki sirru nelɓi e ɓoggol ɗaɗol. Kam foɓɓi nduru mbeela, cabbi nayi ndewi heen. Kam soggiti koobi, forli lelli, bille e tewdi to ladde tuulaa heelaa. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa e toraade ndokkuwal caamaaba ba bacce kaŋŋe 96. Yo min male jawdi e cellal. Min piɓii ɗii ɗoo harameeji jeeɗiɗi ɗi min pirtataa, yo Geno dunndari wuurnu min, suura min, dannda min, no danndirnoo ndaw e jeereende e ngenndiije nano e ñaamo, gila njaajeeri cooya haa saahal ɓaleeri haa maayo geec. Kuɗol Doktor Amadou Sadio Dia e Doktor Amadou Oury Diallo, tawi ko e sowtowol Diallo Maymouna Oumar. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Dañal. Dañal. Kal jawkal ko luɓal, alaa mo kal waddi aadi ñande duttal. Moƴƴinta dañal ko nuunɗal, ɗo ndeereeru fooli nuunɗal, mone kala ina foocci junngal, kala dañɗo yejjita koddigal. Miijaaki ñande baasal, ngannden huunde kala ina fadi lajal, hay dañal woɗɗaani baasal, hay gooto tintaani ñande garal. Dañal. Jawkal aduna hoto seerndu gonal, ndeysaan won abbiiɓe dañal haa keddii e majjam. Dañal. Luure keewii e ngaal gural, sabu tan kal jawkal. Kala keɓɗo waylo nguurndam, yejjitii banndiraagal, mo woni kala ina fiitoo beccal. So haaldaama, willa junngal, mata anndaa ndi jawdi hokkaani ma ɗum dadungal. Waɗde ko haɗi heen njokkaa enɗam, miijoɗaa ñande baasal, dañal. Ngannden huunde kala yo wonde nuunɗal, neɗɗo hoto seer e iimanaagal, hoto yawo neɗɗo ngam tan ŋakkeede dañal. Ndeysaan, won waasɓe haa ceeri e gonal, won heen haa cikkaa ko gollal, ɓe heen ñiŋe haa ngañca nguurndam, ɓe heen ndoge haa ndufe mbonɗam. Ngam tan sabu dañal. Mo maayaani, hoto ɗamino keɓal, hoto ɗamtindo keɓal, kala ko yonti arat, mo woni kala ngeɗu mum heɓat. Ko jamma juuti fof, naange fuɗat, garal ina sabbi duttal. Dañal. Mo dañal fuunti fuuyat, hay hoddiiɓe o elat, ngannden mo waasi yimɓe teelat. Sabu ndi jawdi bewnat, so indi yaha ndi bettat. Baasal kala ko tawi ɗoon liɓat, kala heen mo wona giɗo ma ñande heen dogat. Kala ko takki ma o elat, tawi ko oon wonno cirlidiiɗo ma ñande dañal. Hannde so sooyniima ma o dogat, jawdi ko koɗo ina dawa ina hirnda, ɗe geɗe ɗe cawndirat, dañal e baasal njaadata. Kala heen naatngel, ngela ina sabbi leelat walla yaawa, kono koko arata. Hay gooto anndaa aduna to weetata, kala ko neɗɗo dañi yo anndu koko gasata. Bojji e jaleeɗe, geɗel heen kala a heɓat. Ko Abdarahmani Umar Deh, lollirɗo Deh, giɗo pulaagu, gorko mo Melga. E ɗum noon o jaaraama no feewi, kanko e yimre makko waɗnde faayiida, tawi ko yimre hesere pul, sabu ko yimre nde yima ko ñande 3, 10 ɓuru hitaande 2022. Ɗum woni ñalawma e altine jawtuɗo o. Ɗum noon en mbeltaniima mo no feewi e yimre makko Fattam Lamre. Eɗen nganndi o haali heen geɗe keewɗe. Waɗde noon tiinnoɗen, mbattondiren hakkillaaji, sabu o haali ɗo geɗe ɗiɗi ɗe ngannduɗaa ko kanje ɗiɗi ngondi, woni dañal e baasal. Garngel fof o wi gonngel ngel fadat. Waɗde so tawi ko aan galo, aan jogiiɗo jawdi, so tawi a dañi, wat sikku tan ko dañal ngal tan heddoto. Taƴoɗaa yimɓe, mbaɗaa ko pulaariyankooɓe men mbiyata ko, walla ko fulɓe mbiyata ko. Daña taƴo, waasa banndino. Tawa nde a alaano nde, ka banndikinnooɗo yimɓe, kono hannde a dañi tan, mbiyaa aan a ɓurii ɓeen hanti, hay salminaandu ma e mumen. Ɗum aan a ɓurii ɗoon. Hay neɗɗo salmin ma calmitoɗaa, mbiyataa ko aan hanti a ɓurii ɗoon. Waɗde noon, mbatten hakkillaaji no moƴƴi, sabu Abdarahmani Umar Deh wii en, kala garngel a tawan gonngel ngel ina fadi. So tawi ko dañal ngal ngonɗaa e nder mum, anndu baasal nana darii damal ina fadi. Yaawat walla leela, kono arat, koko arata. E wonande kadi oon mo alaa, yo tinno o wallitoro muñal, sabu ko kanje geɗe ɗe ɗiɗi njaadata e aduna. So tawi a alaa, a alaa, tinno wallikino Allah, nganndaa ko Allah woni dokkoowo. Oya mo njiyataa ina ɓuru ma hannde, ko Allah waɗi haa o ɓuru ma, janngo a anndaa holto weetoyta. Sabu neɗɗo ne waawi wuurde o dañaani, o daña ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓe ngara ndañ jawdi haa heewa, o neemo heen. Waɗde noon, ko pulaar men walla pulaariyankooɓe men ko mbiyata ko, tinnoɗen, muñen, sabu celluɗo waasaani. So neɗɗo ene jogii cellal, wallaahi waasaani. Waɗde noon, en ñaagiima Allah yo rokku ɓeen ɓe ngalaa muñal e waawde muñde haa ñande Geno waylani ɓe nguurndam maɓɓe kala. Eɗen ñaagoo Allah kadi ɓeen dañɓe ina ngoɗɗitii banndum en, ina mbeddii banndum en, eɓe njiya kadi banndiraaɓe maɓɓe ɓe ɓe poti waɗande tawi ɓe mbaɗanaani ɗumen. Eɗen ñaagoo Allah yo Allah wattu e hakkillaaji maɓɓe ɗi hakkillaaji moƴƴi, haa ɓe mbaawa waɗde ko nafata ɓe, ko naftata ɓe hannde maɓɓe e janngo maɓɓe kala. Sabu neɗɗo wata waɗir moƴƴere tan batte hoore mum, aɗa waɗira moƴƴere hay batte ɓesngu ma ngaroyoowu janngo, sabu kala ko neɗɗo aawi ko ɗum soñata. E ɗum noon, yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Ngenndiyanke. Piranee kam haala ngenndi, haa mi annda ko ngenndi firti. Nde mi suusa ɗum faarnoraade. Ablooɓe e baabotooɓe, yimiyanke e daartiyanke, timmaani mi ngenndiyanke. Ko maa mi annda ko firti ngenndi, ñaaƴooɓe e sormitiiɓe, wuurɓe e kelmeendi kecce, ina ƴeɓa, ina tappa becce, ena nguura e hakke ngenndi, tawa ngalanaa ngenndi barke. mi wiyata ɗum ngenndiyanke. Ko maa mi annda ko firti ngenndi, mogiyanke e jaalisiyanke njonata kam ngenndiyanke, naalanke ko neɗɗo naale, jaayndiyanke ko winnda haala, wittiyanke ko fonnda dotta, timmaani mi ngenndiyanke. Ko maa mi annda ko firti ngenndi. Kaaloowo ina wutta kooɓe, jeeyoowel kelme pelme, nangtiiɗo e helde moñña, yonata kam ngenndiyanke. Ko maa mi annda ko firti ngenndi, ñaaƴoowo ina daasa koyɗe, ñaanto ina peesa juuɗe, guttiniiɗo e wutte mawɗo, ene nehe ceɓe wutte hanki, oon yo wiye tan wuttiyanke, kono nanata e am ngenndiyanke, so wonaa mi annda ko firti ngenndi. Jannginoowo ina jogii innde, kebloowo ne alaa hinnde, mo Allah rokki e welde sawto, ina jangtoo yimɓe poɓɓa, ɓe njala haa petta koyɗe, oon yo wiye joom maayniiɗi, o nanata e am ngenndiyanke, so wonaa mi anndu ko firti ngenndi. So aɗa yiɗi wonde ngenndiyanke, aɗa foti wittoyde ngenndi, ngam mbiyeɗaa ngenndiyanke, a feccat fittaandu maa, nde feccere ko aan halfi, nde feccere yo ngenndi halfu. Mbele mbiyeɗaa ngenndiyanke, ma yejjit hoore maaɗa haa cafra joote ngenndi, ciftoyeɗaa ndeka aɗa woodi. So aɗa yiɗi wonde ngenndiyanke, fellit hay rufde ƴiiƴe, diidiroye keeri ngenndi, ma yaa aɗa woppi innde, tawa hanki aɗa wuuri a tinaaka. Ngam mbiyeɗaa ngenndiyanke, ñeemtin Tafsir Jiggu, Yuusuf Gey teen ngenndi, Sankara ina woɗɗi gaay, baɗe mum ngam reende ngenndi naannaama e defte ngenndi. Baydi Kacce nde salii gacce, fuɗɗi ko meeɗaa waɗeede, maayi ko ina woni suko tokoos, kono winndaama e yimɓe ngenndi. Ƴeew Gamal Abdul Naser, keɓtuɗo gaawol Suez, wattoyi e innde ngenndi, mbele Konngo ina natta manngo, so wonaa Lumumba lummbinaaki. So en ngartii gaay e ngenndi, en njaarat diiniyanke balluɗo en dañde ngenndi. Malnoro-ɗen almameeɓe, wattuɓe en hulɓe Allah, tuggude tan Suleymaani Baal haa gorko mo Jaaba ngenndi. Woodii ko ɓe mbaɗani ngenndi, ɓee ɗoo fof mbartinooma haa ndartini keeri ngenndi. Mboɗo jaɓana ɓe ngenndiyanke. Ko maa mi annda kay ko firti ngenndi. E ɗum noon ko Hammi Amadou Ly, tawi koye kuɗol Siley Dia. E ɗum noon en mbeltiima no feewi e yimre makko waɗnde faayiida. Eɗen nganndi yimre nde o yimi ɗo nde, ende soomi ko heewi. O wi ko adii nde aɗa annda hol ko woni ngenndiyanke taw, ko maa ngannda hol ko firti ngenndi. So tawi a anndi ko woni ngenndi, ko ndeen nganndata ko woni ngenndiyanke. Sabu o haali ɗo ko heewi, won ngenndiyankooɓe men wuuranɓe leñol, tawi goram hannde o ɓe nganndanaaka, sa'aaji ko maa ɓe njaha nde ɓe puɗɗoo anndaneede. Ɗum noon, Njaay Saydu Aamadu ina wiya, wata njaɓen accude haa beelel ɓeeɓa, mbiyen eɗen ngasa heen ne'aande. Ɗum noon, kala gonɗo ngenndiyanke, wallaahi ina foti rutteede teddungal, ina foti jaareede. Kono noon, ɓuri tiiɗde nde ko anndude mbele neɗɗo o tigi rigi ko ngenndiyanke. E ɗum noon, yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Ganndal Ganni. Ganndal Ganni ko galle men hanki. Mawɓe ne tinnda, sukaaɓe ne njannga, tinndi e taali ko duɗal men hanki. Rewɓe e worɓe ina pirli maama, needi e ganndal maama na haala, tinndi e cifti ina jalna sukaaɓe, taarike asko ina janngina mawɓe. Taanu Aali ko woni ƴaro baali, o wii ko innde e yannge beeta e juulde, ko dognugol pucci e ƴaragol baali. Ko pinal fulɓe ina woodnoo hanki, binndanɗe ganndal jaaduɗe e tolno, cukalon tokosol mbaɗanee tinndi, fowru e bojel mbaɗanee yeruuji. Maama na haala golle ko feere jogo hakkille, semmbe e doole, matka puccu, hakkille ngirja, felmo yawta, muñal e needi yo won jikku, gacce e ndimaagu won ma wutte, famɗu haala won keɗotooɗo. Hay so aɗa haala, ardin miijo, aduna ko dooño, yahata ko ina wayloo. Hannde ko jaŋde lomtii, cifti e tinndi, waɗde debbo e gorko yo ngar njannga. Ko yimre Abou Mamadou Ba, jabbowal Pulaar, gorko mbo Madina Gounass, walla mbiyen ko gorko mo Fulɓe kala. E ɗum noon eɗen nganndi yimre nde, e nde soomi ko heewi, kadi ina waɗi faayiida sanne. Wadde noon, o wii aduna mo ngonɗen hannde o ko jaŋde e binndi lomtii tinndi. Wadde noon tiinnoɗen, njanngen kala ko eɗen mbaɗa, ngardinen jaŋde. Kala e sahaa ko keewɗen haalde ko, en ndeftitto heen ñande kala, en keppataa, en kaaɓataa, en tampataa. E ko mbiyeten ko, kala ɗemngal ngal njannguɗaa, tinno wota yejjit janngude ɗemngal ma. So tawi a anndi gannde goɗɗe e ɗemɗe goɗɗe ɗe, artir e ɗemngal ma ngal. E ɗum noon, yimre wonde nde ngaraten mum ko yimre men wiyeteende Ngoƴa. Ngoƴa. So ngoƴa mawnii, peeje keewɗe piilfiiltondira. So ngaanumma waɗii, yo yimɓe paabondir. So baawɗo ma jaggiima, banngeeji ɗi fof mbeñorto ma. Ko e nder caɗeele ceerndataa giɗo e gaño. Añɓe ɓe fof njoñorto ma, giɗo e ɗaminiiɗo ina ceerti sabu paandaale ɗe ngonaa gootum. Mo faaydi tenngaade e jullaare won heen ko anndaa no feewi. Mo hettindi jeewte ɗaminiiɗo nanataa goonga no feewi. Dañde ko wuurde e fenaande fotaani selnude neɗɗo goonga so juumaani. Jattinaade goonga ɓuri jañde fenaande moƴƴaani. Sabu ko goonga woni battande hay so fenaande juuti. Welde e mettude fof haɗataa naange fuɗde hay so jamma juuti. Ndega ko puuyɗo wiyata en njottotaako, sabu nde yolnde juuti, wonde teskotooɗo ina rokka faamu e kala to renndo ma jooɗi. Tato rennduɓe gollal, so ɓe moƴƴinii, hay gooto bonnataa. Hakkille e ɓernde e ɗemngal. Ko jogori feewde fof, hay gooto e maɓɓe ŋakkataa. Ɓernde miijoo, hakkille yerwoo, ɗemngal saaktata. Weli giɗo, metti gaño, ko Geno waɗi ko, hay gooto ittataa. Salaade ko waawaa ɓuri jaɓde ko wattintaa, tawde ɗuum juutataa. Wiyde suusaa ɗoftee ɓuri waklitaade e dow kulol, tawde woɗɗataa. Heƴataa ɓuri pirtee, tawde goonga en ngoppataa. Mi waawaa miin gooto ɓuri mi addii haa ɗo majjirii kam en njiitataa. Gacce daɓɓe ɓuri gacce juutɗe ɗe ngasdataa, ɓuri heewde fof rufat. Ko ɓurti heewde fof rufat, taw yeeso so en njaarataa. Ganndal so heewii laamoɗen, so famɗii nafooje mum ngasdataa. Ganndal woni fitirla nguurndam to niɓɓe caawataa, caakten gannde kuutoroɗen to caɗeele ngoodataa. Piren e ɗemngal men to janngooɓe pamɗataa, yo Geno rokku en wune haa leñol men toowa tawa lesɗataa. Aamiin, yaa Geno mo njettoor mum e kunuɗe men seerataa. Ko Malaaɗo Giɗo Leñol, walla mbiyen ko Saydu Hammel Mbaare, lollirɗo Malaaɗo Giɗo Leñol. E ɗum noon, en mbeltaniima mo no feewi e yimre makko waɗnde faayiida. E yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Moƴƴo Needi. Moƴƴo Needi. Ko woni ko moƴƴere moƴƴi, ko woni ko nafoore neɗɗo heewi. Mi anndaa hol to moƴƴere naati haa ngoorumi moƴƴere e needi. Moni kala ina jogii fodde e banndum en, mo woori woppi wappi, ndeen fof ina waawi wiyeede alaa needi. Needi alaa jeere, kono soodi ko heewi ko needi. Suka aɗa foti yiiloyaade haa keɓaa panndinaa needi, sabu rokkataama ko heewi, rokkat ma ko heewi, wallit ma e nguurndam maaɗa ko needi. Jeere to yeeyetee alaa, kono so heɓaama ina sooda geɗe keewɗe, ɗum ko needi. So aɗa limta moƴƴere jikku, so a wiyaani go'o needi, tati walla nayi ma wii needi. Wadde moƴƴere fof e moƴƴude ko ma wonda e needi. Hay nii, hay diine ina naamnii muñal e moƴƴere e needi. Kala gonɗo huunde, goɗɗo huunde, so a ƴeewii ma taw joomum ina wondi e muñal e needi. Ko woni ngannden neema ina tawee e needi, yurmo miña, hormo giƴa, teddin mawɗo wonda e needi, Ngondiigu e dental fof moƴƴinta ɗum ko needi. Ndeke moƴƴere ina yooɗi so wondii e needi, nde moƴƴo gollata nde ina golloroo needi, kono nde yooɗata kam nde mi teyaani. Njeemmi ɗum haa ɗemmi ɗaayde, mbeltiimi haa ɗemmi weeyde, ndeenmi haa nattumi waawde, moƴƴere mbaɗanaami ɗeɓataa yejjitde. Bonannde mbaɗaami mi yiɗataa siftorde, kono kadi mi ronkat yejjitde. Ndeke suka waɗete mawnida heen, mawɗo waɗee maayda heen. Haala mbelka ina yoɓa ñamaande, haala mbelka ina usta ñamaande, ina ɓeydan ma yiɗeede. Haala mbelka ina ustan ma añeede, ina ɓeydan ma yiɗeede, wadde ndeke welde ñaamee ɓuri haaɗde woppee. Jikku moƴƴo noon alaa jeere saka soodee saawee, yo Geno rokku en moƴƴude e moƴƴondirde. Yo Allah rokku en moƴƴude, kadi o rokka en moƴƴondirde. Ko kuɗol Saydu Hammel Mbaare, on woni malaaɗo giɗo leñol. Ɗum noon en mbeltaniima mo no feewi yimre makko waɗnde faayiida. E ɗum noon en mbeltiima no feewi, sabu yimre nde ende saawi ko heewi, ɗum noon alaa ko neɗɗo waawi waɗde tawi o aldaa needi. Kala ko aɗa waɗa, yo taw ka neɗɗo nehiiɗo, yo taw a wonaa neɗɗo tan mo nganndanɗaa hoore ma mo ne'aaki. Sabu o wii, needi soodetaake, kono so wondaama ina sooda geɗe keewɗe. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Faandu Almuudo. Pulaar wii, miijo ko miijo, dow miijo ko miijo, les miijo ko miijo, miñum miijo ko miiccindaade. Miijaade noon ɓuri miiccaade, sabu gardinoowo miijo heewaani juumde. Kala mo jumpataa e juume miijo, juumtataa e juume haala. Haala ko maa harlee, hollee hakkille, yerwee ɗigga nde deeƴa e hakkille. Sabu ko hakkille haalata haala, heɗotoo haala, nanata haala, faamata haala. So haala haaliima faamoo, so binndi mbinndiima njanngoo. Selsarde haala e ŋakkude faamu yaada e kumpa. Wellit miijo, maandoto haala, ɗaɓɓata gannde, janngat binndi. Takkoto mawɓe, laamndoto ganndo, famɗin jeddi, ustu koongu. So coggi cunnaaka, caggittaa, cuɓe keewat doole e gonal. So hakkillaaji ngoordii miijo, miijo kala daña ko joftini. So hakkille oornii miijo, durnii ɗum e diwre sawaawu, so jofnii ma ɗemngal e nofru mbelto. Haɓɓooɓe hakkille ɓuri bonde e haɓɓireede ɓoggi e tonngi. Sabu ko bikkittooɗo tonngittoo. Mo haɓɓiraa hakkille, oon kam bikkittaako. Saka tonngol rappitoo, yo Geno suur en, dannda en. Haa sagata kala waasa saggude, wona coggoowo humambinnaagal e baasal, haa yalta koɗki e taariindi gure men. Sabu baasal ko barmande nguurndam, majjere ko buurnande e boornande nguurndam. Wadde ndadoɗen keɓen e ɓee ɗiɗo, nana tan takkii e men no bacce e liingu. Yo Geno firtu majjere e baasal haa barme woowto mbelndi, yo darnde firtu lelnde haa dañde itta bonde, mbele gannde mbatta bewde haa heege natta jolde. Pittaali ngoowa bewde haa ɗaayre natta heewde, mbele goonga watta toowde, fenaande natta feewde. Haa gaamɗo natta dawde, mbele pinɗo natta fende, haa jaawɗi natta joñde, mbele yimɓe natta ñawde, haa mawɓe natta wumde, haa ñiiƴe natta solde. Ko Saydu Hammel Mbaare, lollirɗo malaaɗo giɗo leñol, ɗum noon en mbeltaniima mo no feewi yimre makko waɗnde faayiida. E ɗum noon yo Geno jaabo denndaangal e dowuuji ɗi o duwi. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre men wiyeteende Gilli. Gilli. Ko gillam kaɗi mi ɗaanaade, ko giɗo am nanngi mi yeeweende. Ko yewnude giɗam haɗi mi weltaade, feere giɗam mi jaɓataa luunndaade. Aadi giɗam mi waawataa firtaade, ko wayrude giɗam waɗi mi yoomeende. Miijooji giɗo haɗi kam ɗaanaade, miijooji giɗo haɗi kam weltaade. Ndeke giɗgol ko diidol e dow haayre, ko juuti fof jaɓataa momtaade. Ko ɗii gillam ngaddani mi ngaanumma, sabu jiɗɗo ko heɓaani haayti fooftaade, jiɗɗo mo tinaaka heɓataa weltaade, jiɗɗo puuyɗo yaawataa neemaade. Nde perdumi o giɗo tan, pellitmi ko ferde, mbele bayrondiral ma faawngin ɗii gilli, kono ne njaami, ndeke woni ko e ɓeydaade. Ndeke so juuwde heɓii daande, a dañataa ruttaade, ndeke mo mutee maayo gilli, dañataa lummbaade. Ndeke so gilli goonga mbaawataa ustaade, nde ɗoyngol ari fof e koyɗol, e arda e am e weltaade, nde pinmi fof haaɓre ara e am e yaawnaade. Miijooji o giɗo, ɓerndam jaggami yoomeende, mi anndii yiɗde ndeke wayi kono dabreede, tawde hoore ma a nattat ɗum jeyde. Nde njananaami ko mi kaɗaaɗo ɗii gilli, ko ɗanngal pellitmi woɗɗaade. Sinno ɓernde wonnoo ko ñorgo, ko woni giɗo a yaawat abbaade, ndeke tampuɗo e gilli wontaa fooftaade, sabu nde tikkanmi giɗo fof mi nattan weltaade. Hay ñaamde welnde mi nattat tuuyeede, ɗoyli jamma e welde mi ronkat ɗaanaade, haaɓre jola haa mi ronkita gollaade. Ko woni miin dey mi najii e nde yiɗde, yiide giɗam mi teyataa weltaade, haa ɓernde taƴa ngam haaɓre woni ko e dogde. Ko woni mballee kam, sabu miɗo sikki miin ko mi liggaaɗo, sabu nde yiɗde wayli e am ko heewi, ɗum humpaani yiɗɓe e yaadiiɓe, kadi haawi e am ko meeɗaa ustaade, kala ñande ɗi ngoni ko e ɓeydaade. Kulmi kay ko wota mi boomaade, ngam ko ɓeydotoo ustotaako, battane mum ko heewde, kala ko ɓurti heewde noon, battane mum ko rufde. Jiɗɗo ko heɓataa, fooftere mum weeɓataa, gañɗo ko seertataa, tampere mum jommbataa. Fadde kaaytuɗo, tardude mum waasataa, abbaade ko heɓtotaako, nimsa ɗum haawataa. Panndinɗo gilli mum haaɓataa, mo yiɗi jiɗɗo ɗum lorlataa. Kaɓɗo e gilli mum foolataa, gilli puɗata ko e ɓernde, hay gooto duggataa. Laya fiilo e terɗe, hay gooto ittataa. Miin de gilli tampinii kam, seede woɗɗataa. Kodda Ba giɗam ar seetto, o goonga ko tardataa. Yo Geno won ballo haa nguuren e gilli belɗi ɗi gaño bonnataa. Ko yimre Saydu Hammel Mbaare, on woni malaaɗo giɗo leñol.